kojoli on jii jolfuɓe ene mbiya ɗum walla mataw en deƴƴiti inde mum e jolfe sen ciftorima en kaal walla jolfuɓe nanɓe jolfuɓe so garima ciftini en ikkini eyyi jolfu mbiyata ɗum ko geejaan jaafa ɗon geejaan ɗum woni kojoli won fulɓe noon wiyoɓe ɗum jutki kiiɗo so tawi neɗɗo gonduɗo e probléme iduru soynoɓe cukalel ngel ganduɗa ñamata cukalel ngel ganduɗa to jiiya foof ɓandu ina fooƴi jomum ina yarta ina woni fiibon kojoli nani haako ko walla siro ko omo yara omo looto cukalel reedu makko sella iduru makko iwa o daña ɓandu ikkini ki woni kojoli mawɗo seero ina tampinma ko ñamɗa foof a dolata kojoli nani haako ko aɗa fasna aɗa yara walla ceɓe ɗe aɗa fasna aɗa yara e goɗɗum nani hen ko vidéo en jiiɗa juuta nde wonno vidéo en teddi on jiiɗo ki dari ɗo ɗum ɗo fof ko gueloɗe ɗum ɗo woni ngeer gueloɗe ndiɗo koye sara weeli on jii ɗe ɓiɓɓe goni mbiyanno ay ɗe ɗum woni ko mbiyannomi ina waɗire testé neɗɗo mo ganduɗa aɗa yiɗi andude beela omo daña ɓiɗɗo walla o dañata ɓiɗɗo eyyi tan tuma nde o ƴeewa tawa o ala rafi kono o ronki jibinde aɗa wawi waɗirdemo ɗo testé ko ngel jaggata pusa sa fuusi e anniya inde makko sa tawi toon ñuuƴi a tawi toon kullon ganda o daña ɓiɓɓe sa tawani toon hay kullel gotel ganda kanko wondi tan ko dimaro o jibinta sa tawi toon gotel walla ɗiɗon ganda ko noon ɓesgu makko foti sa tawi toon ha heewi ganda omo jogui ɓesgu ha heewi wadde ko ɗum testé labɗo mo mawɓe men mbaɗatno eyyi kojoli ki noon ikkini on jii kanko wonɗo ɗum ɗo fof ko kojole ɗum ko barkewi eyyi wadde assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe julɓe ko musidɗo moon Alaji An ɗo e Birkilane arno waɗande on ɗo roɓindo seeɗa ɗum noon en calmini bandiraɓe foof e kuuɓal ko alda e limtude nde wonno kala mo limti gaynata